jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare en garti hannde oɗo ñalawma dimanche hawri ko sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji moon e ɗemgal pulaar titre uji men ɓurɗi mawnude ko toon to états-unis puɗɗoɗen hono kanko président Joe Biden mawo jaɓɓo mawɗo leydi Ukraine ɗum noon ko ñande talata garoɗo en ɗum noon kadi ko sababude kadi Ukraine sohlu ɗum balle oɗo saha joni hono toon to états-unis hannde hono kanko Kevin McCarthy en wayno halluji kewɗi en jalta kadi ko fate hol gueɗe ɗe o haali surtout wajjata Trump e kadi gueɗe ɗe haalno kanko hoore makko ɗum kadi ko gueɗe bindaɗe e deftere nde kanko biyeteɗo Lisa Cheney windi ha hande toon to états-unis e tummnade kadi e sondage uji jaltuɗi ene holla tan hono toon to états-unis racisme ne woodi surtout wonande won leƴƴi on koyno ɓaleɓe walla koyno espagnol en walla ko yimɓe wiyeteɓe indien ji jibinaɓe ɗo en habruji men international manam en toon to Gaza to Palestine teskira hannde hono kanko gardiɗo leydi walla gardiɗo gouvernement mo Israël Benjamin Netanyahu wawi jokkodirde hono Vladimir Putin o holli mettere makko sababude position mo Russie ƴefti ko fate ne yennude Israël ha andima en ƴeewa kadi ko sakkiti andede habruji cakkiti toon kamɓe Israël hakkude mabɓe e Hamas habruji men international manami toon to Nations Unis ene wayno ko woote kadi nane jogori wadde ñande talata garoɗo o ɗum noon ko wawde ƴeewde kadi hono ko wiyete cessez-le-feu arton ene jeeya e namdiɓe ɗum ɗen on woote garoje ko assemblée général Mauritanie e Égypte hande habruji meɗen international manam en toon kadi to Abuja ɗum noon koto Nigéria e kadi tumnadi kadi habruji gon toon hono kamɓe CEDEAO ɓe mbawi kadi rendude toon hannde ƴeewen ko ɓuuri hewde ko haala toon ko fate en surtout en caɗele gonɗe to Niger oɗo saha joni donc ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude oɗo journal ma gaare détail uji muɗum joni siftindon tan hannde ko dimanche sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati ma gartude joni e détail uji bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon donc no mbiɗen ni hannde ko dimanche sappo lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati hono kanko président Joe Biden gardiɗo leydi États-Unis on ɗamini ñande talata garoɗo en hono gardiɗo leydi Ukraine hono président Vladimir Zelensky ɗum noon gummiɗo kañum hoore mum ni to cérémonie ko mbiyete investiture ono gardiɗo leydi Argentine ɗum noon e wayno kanko Vladimir Zelensky arata kadi ko talata nde o arata ko toon to maison blanche e kadi omo ɗamina kanko hoore makko mawo yindire démocrate en surtout toon to Sénat mawo ar kadi o wadda e mabɓe basu walla haalde e mabɓe ɗum noon ko caggal nde gardiɗo Sénat hono démocrate biyeteɗo Chuck Schumer e kanko kadi dewɗen hono taw ko républicain biyeteɗo Mitch McConnell kamɓe fof nde ɓe jaaɓi wonde kanko Zelensky omo wawi arde haala toon en ɗaminano kanko Zelensky mawo yindire kadi hono gardiɗo suudu représentant Mike Johnson ɗaminaka noon wonde kanko hoore makko mo haala toon konngol kono ɗum ɗo fof ari ko caggal nde teskita wonde won républicain ji surtout to wonto sénateur uji e représentant ji eɓe jogui oɗo saha joni blocage moɓe mbaɗi ko fate ene kaldigal nanodiral ko fate wallude Ukraine e wallude Israël tumnadi kadi surtout ene kanko sénateur Ohio najo biyeteɗo Vance ɗo haali wi wonde ko alay saago chèque uji dokketeɗo Ukraine ɗi mbawa haalede holko ɗi nafata o wi wonde ko oɗo saha joni ko woni ko addata mabɓe ko kene wiye ko 60 billion dollars pour ballude Ukraine o wi joni noon ko 100 billion wallani ko ɓenni 60 wawa wallude oɗo saha joni ko alay saago Ukraine wooda haala holko woni plan muɗum holto guerre holto fayi tumnadi kadi no haalir o wi wonde ko hawnaki won démocrate mbiɓe wonde ko so tawi ɓe goppi Russie heɓti Ukraine hawnaki Russie kañum hoore mum ma yantoye ma wawa heɓtude leyɗele goɗɗe gonɗo Europe o haali noon wi wonde ɗum ɗo fof ko haalluji ɗi godani mbawa wonde par ce que Russie oɗo saha holli tan won kañum hoore mum ala dole ɗe cikkatenoɗe ɗe saabu ronki wawde occupde ko ɓurno yidde e toon to Ukraine ɗum noon ko firti tan ko wonde ko opposition mabɓe kamɓe républicain ji ɓuuri hewde mabɓe jiiɗi d' abord ko goho ko fate en Ukraine haala mum haale banque ɗiɗiɓel ngel hayso Ukraine balle mum ne haale yataw taw kalis ƴeftama jonɗo taw nawete ko toon to frontiére uji hakkude États-Unis e leyɗele taari ɗum noon ko kamɓe républicain ji to banggue Sénat e to banggue suudu représentant ji foof toon ha hande to États-Unis hono kanko Kevin McCarthy e nder konngol ngol yaltini hanki ɗum noon ko taw woni kadi
omo andira kanko Kevin McCarthy d' abord gueɗe kewɗe ɗe o haali wonde o waɗani e surtout no kaccagal kadi nde deftere hono kanko Lisa Chain nde o yalti wonde Kevin McCarthy wonko haalnimo surtout winomo wonde ko hanko Donald Trump ene wayno ne andi koko perdi caggal muɗum ene wayno yitama ɗon ɗon mintaji caggal muɗum kanko hoore makko mo yeehi télévision Fox omo haala toon wi wonde ko yimɓe yo gandu wonde Donald Trump koko gagni e kadi yimɓeɓe yo gandu ɗum mbawi wonde foof yo jaltu mbaɗa ko wiyeteno seppoji men ɗum ɗon e wayno ko kanko Kevin McCarthy e nder télévision ɗum fottuno kadi e journaliste uji wi wonde ko wajirto Donald Trump so tawi ene yiiɗi ardade leydi ndi en surtout e campagne mum hitande ujunnaji nogas nayyi ko il faut ko wayla no waɗirta campagne muɗum kadi ko so tawi tan jogui hande anni ko arde ne yopto anni ko arde kalmo yiɗa ɗum ene lebta ɗum walla ne tampina ɗum oye ɗum ɗon wona hunde marchore eyyi ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum hono kamɓe journaliste ɓe namdi Kevin McCarthy est ce que Donald Trump ne jogori heɗademo donc ɓe mbi wonde ko Donald Trump ala mo jogori heɗade hande habaruji men toon to États-Unis tugnadi kadi sondage jaltuɗo won ko ɓuuri hewde ɓalle ɓe wonɓe e États-Unis e leƴƴi goɗɗi ko wayno NGA ji américain ji jibinaɓe ɗo ko wayno espagnol uji en walla même ko jimɓe jeeya ummiɓe toon to Asie ene wayno ko sondage uji jaltimi mbi wonde ko kamɓe ɓaleɓe kamɓe ɗiɗo leƴƴi foof ene wayno so tawi ko ɓaleɓe ƴeewaka ene won 60% taw ko NGA américain 52% mumen espagnol uji 51%, asiatique 42%. ene wayno ko hollude tan ko kamɓe foof soɓe jeehi surtout ko wayno to docteur walla ko nokkuji cafriɗi eɓe ɗamini wonde ko noɓe jaɓɓirte ni walla noɓe toppitirte ni ko en noddi leñamako ɗum noon e wayno ko kamɓe foof waɗaɓe sondage ɓe mbiyo eɓe parani ɗum ɗon c'est pourquoi kala e mabɓe jaaɗo to docteur walla jaaɗo to hôpital uji enen ɗamini ma wonno haalira taw ko haalala ka ko noddu ko fati racisme ɗum noon ko hollude tan ene wayno ko États-Unis ha hande ene wayno ko tugnade ha hande sondage kalaɗo wonno taaɓe ɓennonoɗe kono ene wayno ko tugui tan laamuji ɓennuɗi ɗiɗo duuɓi sappo ɓennuɗi ene wayno kadi ruttitima caggal donc ko fati leñamako ne heewi ɗo en États-Unis ene heewi kadi hakkude leyɗi ɗi kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international gigaɗen ko toon to Palestine e tugnadi kadi ko Al Jazeera haali e taw kadi ko reporter mabɓe biyeteɗo Yan Khan o haali wi wonde hono kanko président walla kanko premier ministre Benjamin Netanyahu o wawi jokkodirde hande par téléphone e hono gardiɗo leydi Russie on biyeteɗo Vladimir Putin e nder konguɗi ɗi o haali noon e tugnadi kadi ko agence mabɓe kamɓe toon to Israël ɓe kaali ɓe mbi ko kanko Benjamin Netanyahu holli mettere makko no fewi nde o haaldano en Vladimir Putin nde o holli ɗum mettere sibabude surtout en position Russie ƴefti contre mabɓe kamɓe Israël eyyi ɗum no surtout kadi jenni ɗi ganduɗa kamɓe Russie ɓe jenni Israël ɗum noon ko ñande aljuma ɓin ɗo nde wiya wonde conseil de sécurité nations unies no votanno ko fate cessez-le-feu en wayno États-Unis kañum hoorumum waɗi veto donc ene wayno ko teskitanonomo ñande aljuma nde hono kamɓe ambassadeur mabɓe gonton toon to Russie yaltini wi wonde ko Israël gueɗe ɗe waɗata ɗe ko gueɗe ko mbiyata crime de guerre e kadi ko gueɗe ɗe potani ɗumine e ɗum noon kadi yenni en États-Unis donc tugnade hande agence mabɓe kamɓe Israël ɓe mbi wonde ko kanko Benjamin Netanyahu o haali ɗeɗo gueɗe foof o wi kadi ɓe mbi kadi o haalde e Vladimir Putin o wi jokkodiral muɗum hakkude mum no Iran ɗum ɗon ko hunde ko jokkodiral dangereux jokkodiral ngal moƴƴani wonande aduna o haali kadi gueɗe kewɗe ko fate en oɗo saaha joni o wi wonde ko sibabude peeje makko kanko Benjamin Netanyahu hono won prisonnier ji ni henna taw ko rusinaɓe ɓe Hamas nanguno mbawi opede kono noon ko wawi wonde fof ene wayno ko ɗum ɗo ko kanko tugnata hande Al Jazeera ko haali kamɓe tan Israël kalti kaɗo haala holko kanko e ɓe Vladimir Putin koɓe kaldi andaka taw holko banggue Russie holko kanko hoore makko ko Vladimir Putin haalde makko walla ko way noon eyyi ko anda tan e ñalawma en ene wayno ko toon to Gaza ene wayno haareji ɗin en continue e tugnadi kadi e konngol makko kanko premier ministre mo Israël o haali wi wonde koɓe jiiɗi ko Hamas yimɓe haɓeteɓe muɗum foof gara joƴƴina petilaji mbawa kadi arde nanggue ɓe mbawino kadi kamɓe koye mabɓe Israël naɓe yaltinde vidéo ji ɓe kolla yimɓe Hamas naɓe ene nangga walla ne gaari ene joƴƴini petilaji pour ɗum enen mbasi mbi wonde kangati kaɓetake tugnadi kadi e haralleɓe Al Jazeera
mbiɗum ɗo fof ko vidéo ji fenani ko wawi wonde fof en wayno ko ni habaruji cakkitiɗi toon to tungnadi kadi Al Jazeera ko reporti ɓe mbi wonde ko assemblée générale walla assemblée nationale mo Nations Unies ene jogori rendude ñande talata garoɗo o ɗum noon ko caggal ɗaɓɓade ummade ummide toon to Égypte e ummide kadi to Mauritanie wonde ko ɗeɗo leyɗele ɗiɗi ñaguima kono résolution biyeteɗo 377 ɗum noon ko résolution biyeɗo ndenden pour jaam oɗon résolution noon arata o hutorte tan ko so tawi par exemple conseil de sécurité des nations unies ronki hawrude ɗum noon siftini ɗon tan ko ñande aljuma ɓennude hono conseil de sécurité des nations unies donkino ɓosde sibabude kañum états unis waɗi veto muɗum anda kadi hono kamɓe organisation mondial de la santé en wayno oɗo sa joni haali wi wonde ko alay saago ɗo ɗo jaraten ɗo henne ko wiyete cessez le feu waɗa toon to Gaza par ce que situation ne ɓeydo bonde kadi hono kamɓe Nations Unies yimɓe mabɓe ganduɗa wonɓe toon to Liban mbi wonde ko ene wayno ko hawnaki harde ko ɓeydoto yaaji ɗum noon ko sibabude tindeɓe wonde ko haareji nen kontina hakkude Israël naɓe Hezbollah wonɓe to Liban ɗum noon Hezbollah en kañumen ko mouvement kañumen mo ganduɗa Iran ne support tungnade kadi habaruji jaltuton hon kamɓe tungnade kadi e ministre toppitiɗo ko fate cellal toon to Palestine ɓe mbi ken wona 17 ujunere Palestine naji joni warama tuggi tan ñande 7 octobre ha ɗo gonɗen ɗo en wiye kadi 19 ujunere temedde joni neɗɗo gañiɓe ɗum ɗon kadi ko sibabude bombardement ji nade kadi noɓe kaali ɓe mbi ko e nder balɗe ɗiɗi ɓen ɗo tan kene wona 1,997 neɗɗo maayi to Palestine tungnade hande habaruji gumri toon kono noon ujunere temedde ɗiɗi neɗɗo ɓe ko yimɓe maayiɓe ɗum noon tungnade kadi no Israël haalira e nder ko famata noon mbiɗen ni sen duttinima résolution temedde tati capanɗe jeeɗiɗi oɗon résolution tungnade kadi Al Jazeera ko Mauritanie e Égypte kañumen ñaagui hon assemblée générale yo rendu ñande talata pour ko fate ɗum ɗon ɗum noon e wayno soɓe ndendi oɗo résolution kadi ko résolution kutorteɗo no guila hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi oɗo résolution kadi o hutorte tan ko so ɗoɓe mbiri ni so tawi conseil de sécurité des nations unies wawi salede o hutornoma e nder ujunere temedde jeenayyi e capanɗe joyyi e goho haare wonnode toon to Corée siftini ɗon tan conseil de sécurité des nations unies hawrano ñande aljuma nde ko fati ko mbiyata sesel ko jiiɗa ɗum ha hande toon to Israël e tungnade kadi habaruji gumiri toon hono kamɓe batu laamu kanko Benjamin Netanyahu ɓe ndendini toon hande ɗum noon ko haalde ko fate yimɓe Palestine naɓe liggotonoɓe e guesse walla liggotonoɓe nokkuji ko fate ndema gonnoɓe toon to Israël ɗum noon ko yimɓe surtout jaaɓe toon to West Bank wiyaɓe hoto gartu toon en liggey hoto gartu toon guila dare nde fuɗɗi est ce que ɓenne poti artirede walla potani artirede kono noon e tumnade kadi habaruji gummiri toon hono kamɓe Israël naɓe ne wayno ɓe certiɓe dakkodirani kanko Benjamin Netanyahu yinno ko ɓeɗon gartire mbatta liggade kono noon ne wayno ko yimɓe hewɓe opposimo toon ene jeeya yimɓe saliɓe ɗum ɗon hono kanko biyeteɗo Bezalel Smotrich ene wayno ko kanko hoore makko takkateɗo wiyete woni koye far-right ko kanko woni ministre finance ene wayno kanko hoore makko jaɓani mbiyen ko wiyete Palestine aɓe gartire e nokkuji ɗo ndema waɗete toon to Israël siftinde on tan kono guerre o fuɗɗi nde hono kamɓe Israël ɓe mbawino jokkodirde e leydi Malawi pour jakkodirde mum ken wona temedde ɗiɗi e ko ɓuuri ɗum taw ko yimɓe liggotoɓe ummotoɓe guitte toon to Malawi gadde toon to Israël taw ne mbawa liggade e nokkuji guesse mabɓe walla nokkuji kala ko wiyete ndema to affaire muɗum produit mum to pewnte jumen international hande toon to Égypte en wayno ko ñalawma hande woni woteji mabɓe puɗɗi ɗum noon ko woteji ɗi yani ko kanko gardi leydi Abdel Fattah al-Sisi ko kanko kadi mo dañi yimɓe kadi yimɓe tasso taw ko kañumen koyemen ko yiɗɓe wonde candidat kono en wayno ko woteji ɗi ko ɗo e balɗe ɗiɗi tati jahata tugnade noon habaruji noɓe mbirni kene wona temedere million ngaji jeegom Égypte naɓe kañumen koyemen en wayno oɗo saha joni ene tini caɗele no fewi caɗele surtout ko fate guura caɗele ko fate kadi gueɗe surtout yen tawde ko takkodiri koye to guerre woni surtout toon to Gaza ɗum noon en wayno ko kamɓe jahata toon to woteji donc ko fama tan hono kanko Abdel Fattah Sisi ko kanko ɗamini mo gaño ɗum noon so gañima kadi wonata mandat makko totaba ko wawi wonde fof ene wayno ko woteji gasata ko hawta ñande alarba so nden andete résultat ji mum mbayi toon to Sénégal en décision yalti toon noon kamɓe Sénégal tugnade kadi habaruji gomiri toon hono candidat ji
won yiɗɓe wonde présentage ko fate élection ngaji présidentiel jamirama yo gaddu dossier jum ñande 11 lewru décembre ɗum noon eɓe jogui ko tugui 11 lewru décembre ha 26 lewru décembre ɓe mbawata addude dossier ji mabɓe pour beele ɓe mbawa jaɓanede wonde koɓe candidat ji. Donc ɗiɗon dossier en jaa hen kadi parrainage en jaa hen kadi caution ngaji ko mbiyata 30 millions de francs CFA ɗum noon ɓe gaddata ɗum koto conseil constitutionnel ko gomum toɗɗaɗo pour ko yoro hen ko fate wotoji. Banggue laamu noon en wayno ko hono kanko Amadou Ba en hawnaki ɓe jogotako ɗeɗon caɗele no fewi kono eɓe mbawi ɓe goni koye ƴewde hol parrainage hol façon parrainage ɓe jogori donc ɓe goni koye ƴewde oɗo joni hol façon parrainage moɓe jogori wadde est ce que ɓe ƴeftata ko député ji parti o foof yo wiye wonde mbaɗa parrainage pour hoto hadde ɓeɗo goto men yaade ena rokka parrainage mo candidat goɗɗo. Donc kanko Khalifa Sall e tugnade kadi habaruji gumi ɗon Khalifa Sall mo parti Tahawu Sénégal kañum woori mum yamirata tan oɗo saha joni ko addata ko caution muɗum hadde mum haalde taw hol parrainage mo jogui. Banggue parti noon mo ganduɗa kanko Karim Wade ko kanko ɗaminnomo won candidat ɓe mbi wonde koɓe paari oɗo saha joni pour addude dossier ji mabɓe ko wawi wonde fof haysinno Karim Wade kañum hoore mum ha hande artani toon to Sénégal. To banggue Ousmane Sonko noon kamɓe koye mabɓe mbi ɓe paari pour wadde kala dossier ji